Ɓe goɗɗum e ɗum ɗon. Mo woɗɗike sonnaajo muɗum. Woni o wondu, woni o wonda, e mo newnana, muñana lebbi nayi. Si ɗin lebbi nayi timmi, ɗum haray ko imma o ƴiida e makko, si sonnaajo ɗaɓɓirii mo, maa ɗum o accida. Ngol accitugol ɗon ko waɗɗiingol. Ko noon kadi, wa man ya'lamu, e on annduɗo, bi fujuri zawjatihi, bonki ɓeyngu mum. O anndi ɓeyngu makko ko bonɗo. Imo yahande worɓe jananɓe. Ma worɓe jananɓe no arde e makko. Oɗo kadi no waɗɗi yo accutu mo. Fi honɗum? Fi wota o jillindir ɗon ɓiɓɓe, o inna ɗon ɓiɓɓe taw na ɓiɓɓe makko. Si tawi o annda, o nanngitita, kono si mo anndi, mo anndi tetere, ɓeyngu makko njaatoto, ɓeyngu makko no boni. No jokkondiri e worɓe. Dagaaki ka o muñño ɗo inna, "E moodi, hey, aduna ko muñña ɗum terto, hey, ɗum nayi ma fuɗɗi, debbo goɗɗo wata ɗo aynude." Yargol ɓeeɗo. Haa o maaya, o lutta e muɗum. Hara o tuubaali o acci. O ɗo no harmi makko naatugol aljanna. Wala aaqu e ƴagganɗo neene mum e ben muɗum, yeddi ɓe, e ɗoftaaki ɓe fes, ƴaggani ɓe. Tawi hay o ɓeyngu makko, o ari o présenté Monsieur Sow e yeeso ɓeyngu makko. O gasa Monsieur Sow no ɓuri mo labeede. No ɓuri mo tiiɗude. Wono ya ɗon Monsieur Sow kadi yiya o debbo, no, mbari nga o, o no jogii ɓeyngu labaaɗo. O gasa Monsieur Sow acca haa tawa o alaa ɗo, ngaroya kom, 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 ko Monsieur Sow, goreejo moodi ma o. Oya, a, wone ga, wone ga, jooɗe ɗo. Addoya jus, adda ko yarete, jooɗo ɗon, ɓe yewta ɗon, ɓe ndaarindira ɗon haa, tawa watta Monsieur Sow fayda, Sow no ara, Sow no ara. Haa yimɓe ɓe inna, "He, enen kaari. A, gorko no ara ɗo dey, Sow no, Sow no ɗo e ɓaawo ma ɗo." Ko e anndi fii on, ƴeewtelan ko on no wayi. Ko ni e ni e ni o wayi. Tawa jaka ɓe ukkondiri. Ɗum no heewi hannde. Woɓɓe nano mi terto ɗo, mi gasi, mi wolta e hunde. Ko ɗum woni neɗɗo dayus. Oɗo kadi anndoowo ɓeyngu mum no waɗde ko boni tawa wowlata, gatto waawi yimɓe ɓe no rinɗi, ɓen ɓe wowlata, ɓeyngu maɓɓe par ɗo yalta ɗo yaha. Ɓe wowlata e hunde, ɓen no rinɗi ha, na ɗum ɗon dagaaki. Ko ɗum waɗi so on tigi anndi ɓeyngu mum no jokki bonki, tawan ko yo waajo mo taho, o eto no o feewira, sorta mo e juuɗe Ibliisa. Kono so acci mo ɗon, o tertike ɗon, wayi wa si o annda, haray, o naati e o kamba ɗo. Qala Ibnu Qudama, Ibnu Qudama wi, "Wajibun wa huwa talaqul muli ba'da tarabbus idha abal fai'ata wa talaqu al hakamayni fi shikaki, idha ra'aya dhalik." Min mo wondi yiidata e ɓeyngu muɗum, si tawi timmi lebbi nayi, ko be o yiida e makko ma o accita mo. Ko noon kadi, si tawi yeddondiral ari hakkunde aaden e ɓeyngu muɗum, gerdaama, ronkaama fes, imminaama ñaawoowo ka gorko e ka debbo, ɓe jooɗike, ɓe tawi wonde ko ɓe, si ɓe serti ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɗum ɗon haray ko be o accita. Kamɓe yo ɓe senndu ɓe. Ko ɗum ɗo woni ñaawooje accitugol ngol, ɗe ñaawooje joyi. Ad-dabitu thani, tonngirde ɗimmere nden, man sahha talaquhu, ko hombo cergal muɗum sellata? Mo cergal mum selli, sahha an yuwakkila ghayrahu, daganike mo nde o halfinta goɗɗo yo yahu seerana mo ɓeyngu makko. Walaw zawjatahu, hay si noon ko ɓeyngu makko, mo waawi wiide jooni cergal ngal ko min joginoo ngal, kono mi halfiniima jooni, a waawi an tigi, a waawi seerude, jooni mi watte sokkeje ma. Ɗum mbimi on mbi, accutugol ngol cergal ngal, ko mi jeynoo, ko mi tumbi ɗum, mi on mbi mi watte sokkeje maaɗa. Fi talaqi nafsiha, fi o seerugol hoore makko. No sella, o halfina mo kanko tigi, wonde mo waawi, so tawi ɗon mettitiima, aɗa waawi seerude hoore maa koy. Ah, ɗum arno goɗɗo goo, fewndo Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, fewndo o lonti goɗɗo goo e ɓeyngu muɗum haɓi, Ɓeyngu makko moni, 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 inni, "Aɓe hara ko min jeynoo e hoore maa, ko jeyɗaa kon e hoore an, maana accutugol ngol. A yiyayno ko mi waɗayno?" O wi'a, "Awa jooni, mi jonniima, jooni, mi jonniima fii seerugol, fii seertugol e mi watti ɗum e sookeeje maaɗa." O wi'a, "Mi seeriima cerle 1000." Cerle 1000. Jooni noon gorko on nimsiti. O haɓɓiti, o yedday wonde debbo naweyo. Debbo inni, "Mi wi'ay." Ari ka o, Sayyidina Umar, yo Umar ñaawan ɓe. Umar inni o, "As-salatu tubinuha." Tati on tun, ƴetten tati pette nder 1000 on. Ɗum ɗon tun gayni ko naɓa mo, o yehi. Sabu ɗen ɗon. Luttuɗen fof woni kuɗɗi. O inni, "Fa'ala Allahu bir rijali ma fa'ala. Ya'malu ahaduhum ila ma ja'ala Allahu lahu fa yaj'alu fi yadi imra'atihi." O wi, "Emba Allah waɗi worɓe ɓen ko waɗi o." O wi goɗɗo e maɓɓe, immo ƴetta ko Allah jonnunoo ɗum haqqe, waɗa ɗum e junngo ɓeyngu makko. O wi, "Ɓeyngu ma yehi. Ɓeyngu ma yehi, Allah tikkaniima." Idan, halfingol no sella, ka on tigi halfina. Sabu man yasihhu talaquhu, hombo sellata accitugol mum? Ko moodibbo debbo on. On mo tawata ko hellifaaɗo, naa bayɗo. Ko jon hakkil, naa feetuɗo. Wonaa mo hakkille mum kadi njofiɗi, hara feetaa liɓi lince kono ko njofo. Si tawii hakkille makko ɗen no timmi haray, hakkille makko ɗen no timmi tis, o feetaa, o njofiɗaa, tawi kadi ko hellifaaɗo. Ko oɗo cergal muɗum no selli, ɓay Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innama talaqu liman akhadha bis-saqi." Anndu cergal ngal dey, ko mari ngal, ko jeyi ngal, ko ngal woni e junngo mum, ko nanngoowo koyngal ngal on. Ɗum ko ittoowo wudere sonnaajo on, ko on ɗon jeyi cergal ngal kadi. Si tawii kadi woni on tigi wayi o feeti, ɗum ɗon ƴettataake si o accitii ɓeyngu makko. Si hakkille makko ɗen bonii, si tawii ko Allah bonni hakkille ɗen, o feetir nii tun, naam, ɗon, on ɗon no fottana, so accitii ɓeyngu makko fewndo ka o feeti ɗon, ɗum ƴettataake. Kono noon si tawii jooni hara ko o waɗa gaz, fii wano opération, ka o waɗa gaz ɗon, ko watta kuman kuman ɗon, so o waɗi ɗum kuman kuman, o wi'i o accitii ɓeyngu makko, ɗum ɗon ƴettataake. Ko noon jooni si tawii o doola, o yarna beere, hakkille ɗen boni. O wi'i o accitii ɓeyngu makko, ka hakkille makko boni ɗon, sabu beere nden ka o suri ɗon, kono ko o doolaaɗo yarna, ɗon kadi ngal cergal ɗon kontataake. Ko noon si tawii o ɓannana jooni ko yaretee, o wi'i ko awa ko Coca-Cola, tawi jaa ko henken woni toon, o yari. O anndu jaka, jaa ɓe yarni mo beere o annda. On ɗon kadi si o suli, o wowli, e wonde o accitii ɓeyngu makko, ɗum ɗon ƴettataake. Kono si o feeta, o haangaaka, himo anndi ko beere ni, o ƴetti beere nden, o yariri tembete, faande, naa dooleede. Oo ɗoo si o suli, e nder ko suli ɗon ko o accitii ɓeyngu makko, ɗum kontete ka kontataake? Karamokooɓe ɓen 99 e nder 100 nden ɓeydi ɗum ɗon kontete. Ɓay ko kanko feetini hoore makko. Seeɗaaɓe, jaa e maɓɓe mo haqqiguuna wano Cheikhul Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayyim al-Jawziya, e no tawte ɗon Cheikh Albani e woɓɓe goo, ɓe wi'i hay on ɗon cergal mum ngal kontataake ɓay o alaa hakke. Ɓe ƴetti e konngol Usmaan no filla ka o wi'i, "Laysa li majnunin wala sakran talaqun." Wo feetuɗo e sulɗo, ɓe mara cergal, maana cergal maɓɓe ngal kontataake. Amma lontingol ngol no sella ka goɗɗo inna, "Yahu, accitanaa mi ɓeyngu am. Mi halfiniima ɗum ɗon." Waawi halfini ɗum ben makko, Mo waawi halfinde koto makko, mo waawi halfinde miñan makko, mo waawi halfinde wonɗo o wonɗo. Sabu na ko finde dagotoonde lontingol e muɗum. Wano wi'ata no goɗɗo, ihin ƴet ɗi mbuɗo soodanoyaa mi huunde kaari. Ma yahu yeeyanaa mi ɗum ɗo. Hara no sella kadi tawkiilu fi at-talaq. Ɓay no sella ka goɗɗo inna yahu njombanoyaa mi. Yahu ƴamanaa mi jiwo kaariijo, si ɓe okki jaɓanaa mi. Ɓay lontingol ka ƴamal dagike, lontingol ka accutugol kadi no dagii. Ɗum ɗo woni dambugal, dambugal to sokun aranun kun. Ɗimmal ngal, baabu sunnati talaqi wa bid'iyatihi, dambugal fii sunna cergal e bid'a de cergal. Wa fihi thalathatu dawabita, tongirɗe tati no e ngal dambugal ɗo. Dabitul awwal, talaqu sunnati, tongirde aranere nden, ko woni cergal sunna, an yutalliqaha, ko nde o accita sonnaajo on, wahidatan, accitande wootere. Fi tuhrin, tawa himo e nder laaɓal, lam yata'aha fihi, tawa gorko on yottaaki e makko e ngal laaɓal ɗon. Ko ɗum ɗo woni cergal sunna. Won accitande hara ko wootere. Yo taw fewndo ko acciti mo himo laaɓi. Yo taw ngal laaɓal ɗon ɓe yiidaade e maggal e ndaɗɗudi. Ɗo hara woni cergal sunna. En janngino dalil on ɓaawo hadis Abdullah ibn Umar on, e ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, ya ayyuhan nabi, ka Allah wi'i ka deftere makko, "Ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtum nisa fatalliquna li iddatihinna." Naaɗo maaki ɗum ko yon tigi yo accutu mo, hara himo laaɓi tawa ɓe yiidaali e ngal laaɓal. Ko heewi kon e yimɓe ɓen nde ɓe accita ɓe tefata ko honno ɓeyngu maɓɓe woniri. Himo wonde e ƴiiƴam ka o alda e ƴiiƴam, ko heewi kon so on tigi monike tun ko wi'ol ɗon, "Feƴƴu ka mum, mi accitiima." No feppondira hara ko ɓuri ɗuuɗude kon hara debbo no laaɓi, kono hara ɓe yiidino e ngal laaɓal. Hara ɓe yiidino, gasa hara ka jemma ɗon, hara on jemma ɗon, ɓe yiidino. Metteɗe yana e nder ñallal ngal tun o inna, "Mi accitiima. Mi feƴƴu ka mum, mi faalaaka ɗum." Ɗon haray ɗum ɗon dagoraano. Ibnul Mundir wi'i, karamokooɓe ɓen fof no fottani wonde mo acciti sonnaajo muɗum, accitande wootere, tawa sonnaajo on no laaɓi e fiilayee. O yiidaali e makko e ngal ɗon laaɓal, wonde haray oo ɗoo o hawrondiri e sunna on ka accutugol sonnaajo. Ad-dabitu thani, tongirde ɗimmere nden, talaqul bid'ati, ko accitande bid'a. Al muharram naw'ani, accitande bid'a harminaande nden ko nde nooneeji ɗiɗi. Aranun ɗum, an yutalliqaha fil haydi, ko nde o accitata mo tawa mo wondi e ƴiiƴam fiilayee. En janngino hadis mo Abdullah ibn Umar fillani en non, o accitino ɓeyngu makko, tawi ɓeyngu makko no wondi e ƴiiƴam fiilayee, Nelaaɗo maaki yo artir mo. Ɗon ɗon ko talaqu bid'ati. Ɗimmun ɗum, an yutalliqaha fi tuhurin wati'aha fihi. Fotno waɗde qayd ɗon, wa lam yatabayyan al hamlu. Wa lam yatabayyan hamluha. O accitugol mo e laaɓal, kono ɓe yiidi e ngal laaɓal ɗon, anndaaki taw si o ƴetti reedu e nden yiidanɗo nge, si o ƴettaali reedu. Ɗum ɗo ko accitan, ɗiɗo ɗiɗi ko accitande bid'a. Umar radiyallahu ta'ala anhu, annahu kana idha utiya bi rajulin tallaqa thalathan awja'ahu darban. Umar, si o addananooma goɗɗo, wi'aama o no acciti ɓeyngu mum accitande tati nde wootere, o foccay nde. Idan, talaaku sunna on ko ka limoore, ko yo accitu mo gootal pet. Wonaa e nde wootere, haɓande wootere, o wi'a ɗum, "Mi accitiima, mi accitiima, mi accitiima," o jokkindira. Ma o inna, "Mi accitiima tati." So waɗi ɗum, haray o waɗi bid'a. Ko jeru kontete, Ɗon no yeddondira kadi hakkunde karamokooɓe moƴƴi, no jeyaa e masalaaji mettuɗi anndude ko honɗum ɓuri jiccinde. O masala ɗo wi'ugol ɓeyngu mum inna mi accitiima tati. Tawa tati on ko konngol ngol woni tati. Wonaa laawi ɗi. Ko ɓuri sellude kon, si tawi o anniyike ko tati, ko fii taw hakkunde maɓɓe tan moƴƴintinne aduna, ƴettete ko tati. Si tawi o anndaano kanko ko fii tun hulɓingol ma wi'ugol yagginay mo, ma o anndaa fey, o wi'oyi, "Ah, min dey mi naa wi'ugol ko yo men sertu haa poomaa dey mi wanno, mi anniino. Ko waɗan ko metti tun mi faala tun yaggingol mo." Ɗo ƴettete wonde ko accitande wootere. Ad-dabitu thalithu, tonngirde tammere nden, la yantabiqu talaqul bid'ati fi zamani ala arba'i niswatin ghayril madkhuli biha. O wi, hippataa ko hippondirta, feppondirta wi'ugol cergal ngal ko ngal bid'a e nder zamanu on, e hoore sonnaaɓe nayo. Ɓen ɗon accitande bid'a arantaaɓe ka zamanu maɓɓe. Ɗum woni gayri al-madkhuli biha, ko sonnaajo mo yiidaaka e muuɗum. Ani gorko, o jombi sonnaajo, o wattaali mo taw e suudu. So o wii ɗon o accitii mo, fewndo o fewndo, hay si tawi on no wondi e fiilayeeru, ɗum haray wiyata ko accitande bid'a. Sonnaajo mo moodi mum yiidaali e muuɗum e ndaɗɗudi fes, no sella ka o accita mo, hay si mo wondi e yiiɗa. Zaman wo zaman, ɗum ɗon nde o faalaa o. Ɗon woni goo. Ɗimmo on, as-saghirati allati lam tahid. Sonna jiwo, jombaaɗo no fanɗi tawo. O fuɗɗaaki yiide ƴiiƴam fiilayeeru. Oo ɗoo kadi moodi makko nde faalaa o, nde faalaa accita en. Tataɓo on, al aisati, ko sonnaajo taƴiiɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru. Sonnaajo, si tawi o nawyi, o acciti yiide ƴiiƴam fiilayeeru few, oo ɗoo kadi moodi makko fewndo wo fewndo no faalaa o accita e mo, haray ko accitande sunna, wiyata ko bid'a. Nayaɓo on, alhaamili, ko debbo reeduujo, reedu makko ndun ɓangi, anndaama oo ɗoo ko sowiiɗo, oo ɗoo kadi nde moodi makko faalaa wo accita o yo accutu. E jiwun tosokun jombaakun, kun fuɗɗaaki yiide ƴiiƴam fiilayeeru, nde moodi makko faalaa o yo accutu. E sonnaajo accutuɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru few, yummiraaɗo, oo ɗoo kadi nde moodi makko faalaa o yo accutu mo. Sonnaajo sowiiɗo, nde moodi makko faalaa o no waawi mo accutude. Tati, baabu sarihi at-talaqi wa kinayatihi. Dambugal yewtayngal fii konnguɗi laaɓuɗi pos fii accutugol ngol e konnguɗi ɓarindagol accutugol. Anndi accutugol sonnaajo muuɗum ko konnguɗi wowletee. No woodi non konnguɗi ɗi sharia on wallini wonde ɗin ɗon ko huutortee woo ko fii accutugol sonnaajo. Ka haala Arab, ko talaqa. Tallaqtuki. Anti taliqun. Anti mutallaqatun. Mi accitiima. Ko a accitaaɗo. Ɗii ɗoo konnguɗi, ko ɗi wowlirtee woo ko fii helugol dewgal, fii taƴugol dewgal wonnoogal hakkunde gorko e ɓeyngu muuɗum. Ɗum ɗon no laaɓi pos. Ko wiyetee no laaɓi, ko konngol ngol, ngol huutortaake e maanaa goɗɗo goo. Ko e oo ɗoo maanaa tun ngol huutortee. O wi'i, wa fiihi, no ton ko wiyetee kinaaya, ko soowoore, tukulooɓe wiyata soowoore, wiyeten ɓarindagol. No takkii seeɗa, konngol ngol hingol huutoree fii accutugol sonnaajo, hingol huutoree e ma'anaaji goo kadi. O wi'i, wa fiihi daabitun waahidun, ɗoo ko tonngirde wootere woni ɗoo. Sariihu talaaqi laa yahtaaju ilaa niyyatin. Konngol laaɓungol poy waɗaangol fii accitugol sonnaajo tun, si gorko wowlii ngol konngol, hatonjinaa en lannditoo mo ko honɗum o anniyii. Anniyagol fii accutugol ngol, ɗum alaa ton. Abu Hurayra no filli, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. An-nikahu wat-talaqu war-raj'atu." Hadis Abu Hurayra o filli ɗo, o wi'i, Nelaaɗo men maaki piiji tati, e soobe majji ko soobe, fijindaaru majji kadi ko soobe. Annikahu dewgal. Mi resiriima o jiwo an ɗo. Awa. E kori mi fijay woni. Go soobe on ko soobe, sama kala on ko soobe. Wa talaqu e cergal. Mo waɗiri e ɓeyngu mum sama kala ni, "He, mi accitiima." Honno wiɗon? "Aa, mi fijay woni." Woni soobe. War raja'atu e artirgol. Mo no accitino ɓeyngu mum, ɓeyngu makko no e nder edda. Tawa himo waawi mo artirde e nder edda, o inna, "He, awa mi artiriima." O wi'a, "Wee, alhamdulillah." Eno, "Ee, ɓuri ko sama kala." Ɗon haray wonti soobe. Ko ɗum waɗi, si tawi ko konngol laaɓugol pos e fii accitugol sonnaajo on gorko o huutori, e lannataa ngon ko on non o anniyi. Sabu hay so inni ko sama kala, haray wontino soobe. Wa qala Ibnul Munzir, Ibnul Munzir o maaki, "Wa ajma'u ala anna jidda talaqi wa hazlahu sawa'u." O wi karama ko ɓen no fottani wonde soobe cergal waɗiraangal soobe e cergal waɗiraangal sama kala no fota. Fof haray, kontaama. O wi, "Wa kinayatuhu yushtaratu fi wuqu'ihi niyyatu." Ɓarindagol accutugol ngol, accitande ɓarindaande no shartina fii yo ɗum yanu, wona goonga konte, yo taw hara gorko on no anniyi cergal, ɗon hara na sama kala. Nene men Aisha no filli, anna ibnatal Jawni, o geɗal wiyeteeɗo Al Jawn, geɗal makko sonnaajo mo Nelaaɗo resunoo on, lamma dakhalat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saanga o addanoo jomba jom, o addaa ka Nelaaɗo, wa dana minha, Nelaaɗo ɓattii mo, qalat, o wi'i, "A'udhu billahi minka, mi moori Allah e ma, mi moolike Allah e ma." Woɓɓe no inna ko sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen waɗnoo mo, ɗaynunoo mo, waɗi mo janfa. Ɓay ɓe anndi ɓe heɓi siina, ɓe inni, "Hey, Nelaaɗo no jeyaa ko welata mo, so o fokkiti arangol ma tun, inna, 'A'udhu billahi minka.'" Woɓɓe no wi'a, mi anndaa riwaaya no selli ma sella. O sikki ɗum ko soobe. Nelaaɗo ɓatti mo tun, o inni, "A'udhu billahi minka. Mi moolike Allah, mi moolori Allah e ma." Fa qala laha, Nelaaɗo maakani mo, "Laqad usti bi azimin." A moolori mawɗo. "Ilhaqi bi ahliki." Yahu ka mawɓe ma ɓe, hootu ka mawɓe ma ɓe. "Ilhaqi", wontidoy e mawɓe ma ɓe, hewtoyo mawɓe ma ɓe. Ɗum ɗo woni accitande. Hein? Ɗum ɗo woni accitande konnguɗi e ɓarindagol ɗin. Anndaa so mo addi ɗi yeeso ma so adda. O addaani konnguɗi ɓarindagol ngol, ɗin kadi waɗi pecce ɗiɗi. No woodi konnguɗi ɓarindagol feeñuɗi. Ɓen alkinayatu zahira. No woodi konnguɗi ɓarindagol suuɗiiɗi. Konnguɗi ɓarindagol feeñuɗi ɗin, wano anti batta, anti batla, anti bari'a, i'taddi, ilhaqi bi ahliki, habluki ala gharibiki, lastu laki bi zawjatin, lasti li bi zawja, lastu laki bi zawjin, lasti li bi zawjatin. Wiigol hakkunde men lanni fes, hakkunde men gasi few, wona a ɓeyngu an few. Hootu ka mooɗon, mi faalaaka ma pooma aduna. Na a ɓeyngu an aduna, Na mi moodi ma aduna. E mi naadi ma edda. Woɓɓe no wi'ugol kadi, "Buumano lan. Dagaaki kam mi yi'a yeeso maa ngo, buumano lan." Ɗum ɗo fof koye konnguɗi accutugol, kono ko ɓarindagol, kono ko ɓarindagol feeñugol. Sabuna ma'ana taƴugol dewgal ngal hakkunde maɓɓe no feeña mum ɓuri gollitirgol ɗum e ma'anaaji goo. No watti ɗon, woɓɓe no watti ɗon wi'ugol, "Anti haram, aw harramtuki, mi harminii ma." Woɓɓe en ɗum no koye konnguɗi e ɓarindagol feeñuɗi ɗin jeyaa. Imam Malik no maaki ɗiɗo konnguɗi, si ko gooto ɗon tigi wowli ɓeyngu muɗum, ko kontetee ko accitande tati. Ɗon kanko on ɗon e mo muusini moƴƴi kaɓɓol ngol. Woɓɓe goo wi'i, wano Abu Hanifa o inni, ko gootal kontetee, kono non ko bee dewgal wi'etee hakkunde maɓɓe. Woɓɓe goo, wano Imam Shafi'i, Imam Ahmadu inni, yunawwa, o lanndete ko honɗum o anni. So wi'i ko gootal, wona gootal. So wi'i ko ɗiɗi, konte ɗiɗi. So wi'i ko tati, konte tati. Yeddungal ngal ɗuuɗi e muɗum, kono almuhim ɗum ɗo, haray kan gootal ngal kan ngal kontete. Ko heddi ko, yani ko jelu ɓeydoto ɗon, si ɓeydoto, ko ɓeydi ɗon ko woni ko yeddondira. Nayaɓun ɗum, baabu ma yakhtalifu bihi adadu talaqi. Dambugal yewtayngal ko luutondirta sabu mum kon limoore accitalle ɗen. Wa fihi dabitan, no ɗon tongirɗe ɗiɗi. Dabitul awwalu, tongirde aranere nden, yaqa'u talaqu ba'inan wala tahillu illa bi aqdin jadidin fi arba'i halat. O yaqa'u talaqu ba'inan, cergal no yana, hara debbo on taƴi hakkunde mum e moodi mum, wala tahillu, hara o dagitantaako moodi makko, illa bi aqdin jadidin, si wonaa hara ko kumal kesal, fi arba'i halat, e alhaaliiji nayi. Alhaaliiji nayi, si tawi ko non cergal ngal yaniri, non ngal waɗiri, haray debbo on dagitantaako moodi muɗum si wonaa tuma ɓe humitoyi kumal ɗimmal kesal. Alhaali arano on, ida kana ala iwadin, si tawi cergal ngal ko ngal yani ko e hoore coggu, bi maana debbo on ittu goɗɗum coggu yo moodi makko accitu mo, moodi makko jaɓi ɗum haa gayni, newa mi accitiima. Ɗo, si ɓe wontiday, hay si debbo on niisi, ma gorko on niisi, inni, "Ha, awa jooni mi faala en moƴƴintin," ko bee dewgal ngal humitee. Ɗum woni khul'u aroya yeeso. Ɗon go'o. Ɗiɗi on, ida kana qabla dukhuli, si tawi cergal ngal woni ko kañum atti wattugol sonnaajo on e nder suudu. Mo njobbi sonnaajo, accitii mo, ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, haray si o faalaama artiroyde mo, ko bee ɓe humita dewgal laawol wongol goo. Sabu no Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha." Ko onon yo gomɗinɓe, si on jombii julɓe rewɓe, rewɓe julɓe, refti on accitii ɓe ko adii on meemude ɓe, haray on alaa edda mo ɓe eddinotoo. Ɗum so accitii mo tun, haray lanni. Woni ɗiɗo. Tammum ɗum, ida kana fi nikahin fasidin ba'da intihai al-idda, fi nikahin fasidin. Si tawi accitande nden ko nde woni ko e dewgal bongal. Jooni o njombu, shartiji dewgal ngal tawi timmaali. O inna be accita, o acciti. Jooni si tawi himo gasa mo kadi fahin njombutude, ko be dewgal go hume. E misal, o accutu mo, o njombu mo e nder edda. Tawi jaka himo wondu, mo eddinino, Edda, imma edda mayde, ma edda acciteede. O suuɗi noon kanko debbo on, gorko on ari ƴami mo, o annda. Ma inna himo anndi. Ɓe humi dewgal. Ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Sharia on yiiti ɗum noon inni ko ɓe accitamo. O acciti mo. Ɗo so artiray mo, parce que ko nikahu fasid ɗum, ko dewgal bongal. So artiray mo ko ɓe humita dewgal bongal ko kesal pul. Alhaali nayabu on, ba'da intihai al iddati fi at-talqa ar-raj'iyya. Ɓaawo gasugol edda on e accitande artirteende e muuɗum. Si neɗɗo acciti ɓeyngu mum accitande aranere, ma accitande ɗimmere, fannin edda on timmaali, himo jogii haqqe artirgol debbo on, ɓe moƴƴintinnata wona hay huunde, dewgal humittaaki, huunde wattaaki. Kono so jooɗike ɗon artiraali mo haa edda on timmi, ɗon haray debbo dagitantaako mo sinaa ɓe humita kumal kesal. O ɗi alhaaliji ɗo nayi, debbo on si o sortike juuɗe makko, o artata e juuɗe makko sinaa ɓe humita dewgal kesal goo kadi. Ibnul Mundir o wi'i, karamokoɓe fof no fottani wonde sonnaajo, tawa o yiidi e moodi makko e ndaɗɗudi. Moodi makko accitiimo, accitande arnere ma ɗimmere. O woni o artiraali mo ɗon haa edda makko on timmi, ko wonde o waawataa mo hettude si wonaa hara o ƴamoy mo kadi, ɓe okki mo dewgal huma kesal. Haray o woni ƴamoo e ƴamoo. Hannde kadi kanko yimɓe luttuɓe no fota ter, si woni edda on timmi. Ad-dabitu thani, tongirde ɗimmere nden, yaqa'u talaqu ba'inan wala yahillu hatta tankiha zawjan ghayrahu ba'da talqati thalithati lil hurri wa thaniyati lil abdi. Cergal no yana, hara woni sertugol few, ba'in woɗɗondiri few, yiitidata hannde kadi, haa tuma gorko go ƴettoy sonnaajo on, acciti mo, maa ɗum maayi acci mo, o eddini edda on timmi, dewgal humitoyee kadi, si tawii woni gorko accituɗo mo on, ko tammal o acciti mo tawa ko gorko dimo. Gorko dimo. O accitii ɓeyngu makko accitande tataɓere nde. O accitii mo, o artirii mo. Ɓe haɓa kadi o accita mo, o artira mo, woni ɗiɗi. Ɓe haɓa kadi o accita mo, tammal. Ɗo, o timminii limoore ko o marnoo ko. Kontere on viidi lanni. Si oo ɗoo debbo dagitanto mo, ko tuma goɗɗo goo njomboyi mo, wondi e makko e ndaɗɗudi, imma o mettiti mo, o acciti mo, maa ɗum o maayi o acci mo, o eddino haa edda on timma, on tuma to oya gorko arano accitono mo tati, no sella ka o ƴamita mo kadi, o teŋa dewgal hume. Si ko dimo, mo jogi accitalle tati. Si tawi no ko yette soojo, ko accitalle jelu o mari, ko accitalle ɗiɗi. So acciti yette soojo on, jiyaaɗo on, so acciti ɓeyngu makko accitande ɗimmere nden, haray o waawataa hettugol ɓeyngu makko haa tuma goɗɗo goo njomboyi ɓeyngu makko, acciti, ma maayi acci, haranaa ko haldanaaka. Haranaa ko haldanaa. No, ko ɗo, no heewi noon, ko ɗum, si tawi debbo, moodi makko accitii mo tati, faalaɗo jombude mo, yo watta yila moƴƴi. No waɗi ni fewndo ɗo ni, ko neeɓaali ni. Hay e batte nduggu ngun iwaali taw. Gere on, batte nduggu ngun iwaali. Goɗɗo, o acciti ɓeyngu makko laabi tati. Hiɓe jiidori noon. Himo yiɗi debbo on haa feƴƴiti, on debbo on no fiɗɗi haa feƴƴiti. Kanko kadi o wata muñal. Ka wi ponso o, ɓooya mi accitiima. Haa ɗum timmi tati. O wi mi maayida noon. Timmi tati, timmi tati, pellet. Mo haɓɓitiino, ko ɓe kadi ɓe moƴƴintinna. Debbo on no faalaama, gorko on no faalaama. Jooni no yimɓe anndi gasata, sina tuma goɗɗo ngo ƴetti. Goɗɗo goo mo anndaa, Ko feƴƴi hakkunde maɓɓe ko yehi iide ko inni. O ɗo debbo de, si tawi o jaɓi mi jombay mo. Almuhim o etti, on jombi mo. Jaka, koko banna. Imo eɓɓani, imo haaldi kanko e moodi makko oya. Awa ko beru tun no wona, woni o jombaama. Ka yontere aranere, tawi muraaɗi no feewi. Ɓe yiidi ndaɗɗudi fes. Fayda wa laabi tati, laabi nayi. Hannde kadi wonti ñamu. Debbo inni mi en wontata fes. Debbo fuɗɗi mo yeɗude. Tawa, est-ce que taw anna a maccuɗo? Est-ce que an ko ɗum? Mi e sikka mi wonay ka maɗo. Mi yehi. Awa, o sikki haray debbo on, o yahi ka Israel makko. Awa de min e kaari ko ɗum ɗo mooɓi ko bagasji makko ɗi fof o yalti o ari ga, mi annda haray, min mi woñaami hibba waɗan ɗon. Ɓe ni, awa, jooni noon men mbawi ɗum o faalaaka on, jooni haray ko watto, ko on jonni tumi. O tawi jaka, goɗɗo noon yeetoyi mo inni, he, kori o ko faalano hoɗugo ɓe moodi makko arano, ko yettiɗa o, ko yettiɗa ɗo o hootay. Si tawi ko noon ngal ɗon dewgal waɗira hare nangal moƴƴungal fes. Almuhim, si tawi noon woni o accitimo tati ɗo, haray ko ɓeetuma goɗɗo ko jombi mo, accitimo ma maayi accimo. Darɗen ɗo noon. Ibnu Gudama wi'i, ta yedde soɓɓen ɗo ɓe innoyi, he, hande docteur o yedde bari ɓen, kañum ko laabi tati accitata, menen yedde soɓɓen ko laabi ɗiɗi men accitata. Mi annda kon to ɓe cippi e ɗum. Ɓe no hollude wonde awa macca nga ko haa jooni no woodi. Qala Ibnu Gudama, Ibnu Gudama wi'i, ka deftere makko Mughni, o wi'i, "Ajma al ulama'u ala anna lil abdi raj'ata imra'atihi ba'da talqati al wahidati idha wujidat shurutuha." O wi'i yimɓe gandal ɓen fow no fottani wonde jiyaaɗo on no mari haqqe artigol ɓeyngu muɗum ɓaawo accitimo accitande wootere nden, si tawi shartiji ɗin fow no timmi. "Fa in tallaqaha thaniyatan fala raj'ata lahu." So accitoyimo ɗin mum non, haray o mara haqqe artigol mo hande kadi. Sawa'un kanat imra'atu hurratan aw amatan. Foti non ɓeyngu makko on ɗon mo acciti ɗimmal woni ko dimo, ko debbo dimo woni ko korɗo. Li anna talaqal abdi isnatani, sabu cergal jiyaaɗo yette sojo o ko accitalle ɗiɗi. Tawi ɗo yimɓe no kirtika, yimɓe no wola fi macca nga, ko ɓe ko maccuɓe, ɓe ko fulɓe, ɓe ko ɗum ɗo, ɓe ko ɗum ɗo. Ɗum no woodi jooni. Enen ko wonde e janngude ko winda ka defte ko. Woodi no woodi, woodaami mi annda. Kono noon ko windi ka defte ko, ɓe jannge ɗum. Pellet ɗen anndi macca nga ko awa waɗiino. Ay si ala fewndo kanko no waɗiino. Defte ɗe windirtaake ni nana ni to. Macca nga ko no woodi no. Nela sallallahu alaihi wasallam marno maccuɓe. O rindi ɗi. Sahaba ɓen no woodi, marnoɓe maccuɓe rindi ɗi. Ɗum no woodi no. Awa jooni, a wi na ko fii ɓen ton wonde ngi janngude fii muɗum. Fii no haala waalo. Ay, ɓa yetti sabu sikkude Nations Unies ɓa inni maccu ala. Awa, ay, macca ga ko ala fes. Ɗum ko wattangol fondo muraadu moƴƴuru. Ko windaaka defte, ko ɗum wonde nge janngude. Mo ƴetti ɗum noon, ko daande ɗo lokke liɓa. Enen e ño'i, enen ko Chine ño'ata kon. Eh? Ɓe ño'ay, ɓe waɗa change numéro ji sertuɗi. Ɗo ko 51, 52, 54, 56, kaftane o. 58, 50, goɗɗi ko 60, goɗɗi ko 62. Yula ɓe yaha soodoya adda wallina ka maaki. Ara ndaara ƴetta. Ra ƴetti a ɓorni, ko an jeyi. Ha? Idan ɗum ɗon enen e wi'a ko kaarijo. Ko wi'a ko sifa. Mo woni wi'aama tawi ko maccuɗo. Ko ɗum ɗo woni ñaawooje makko. Si ko dimo, ko ɗum ɗo woni ñaawooje makko. Jooni noon an anndi ko honto mum tawaɗo. Ha? Toriki Allah subhanahu wa ta'ala faami e diina ka faamu seeɗa, arsike kadi ko tigo jamane ko debbo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi amin. Seeɗa. Sabu wona. E nan, jazakumullahu khairan. Ko Assalamu aleykum. E aran musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina Islam, e wonɓe heɗaade, e wonɓe daarde ka duɗe Diina TV, haray ono gelorɗo noon e Docteur Ahmadu Wuri Bari, hafizahullah, jokkitani e nde ɗo deftere wiyeteende Bidayatul Mutafaqih. Haray noon hannde nde muuti ko moƴƴi, alhamdulillah, eɗum geni ni ko fii dewle ɗen gasi ɗon, ko nde haaji wiye dewle ɗen kon ɗo hay kaka jergal wona hannde. E ɗon anndi ɗum ɗo ngal ɗo ko dambugal ngal tawata no lande mum no ɗuuɗi moƴƴa. Fii dewle ɗen ɗo, si min ndaari lande ɗe wona hella 2000 e quelque ko gera kon to, lande ɗo dewle ɗo ɗum fayda ƴettay hella 500 fayda. No ɗuuɗi moƴƴa. Haray noon ɗo docteur mi arta yoga e lande buy ko ɓurata ɗumannaade ko min ɗon sanji seeɗa. Na fii wono yaafoto noon teni ni ɓura ɗin ɗumannaake si machine kun jaɓi e ƴettangol ɗen ɗo minitaaji seeɗa. E docteur, haray ɗo arten e landal goo ñande hanki, e batte coordinateur on dande. Fii ka sonnaaɓe ɓen tortagol hoore mum. Ko ngiri ɗum ɗo ni ni ɗuuɗi moƴƴa, ko honno mi faa tortorta hoore am, ko honno goɗɗo tortorta. E wano ƴetten an to wonɓe ɓen gara e gaani, buy sonnaaɓe no addano, tan inare to hendo sika maɓɓe, ɓen lande, jooni moodi maɓɓe no wontiri ɗon, no wondi e maɓɓe. E hanki ni sonnaaɓe addi fii ko sika ko an ngal ngal, moodi maɓɓe no wondi e maɓɓe, ɓe jombi woɓɓe Afrique ka. Ɗo, acci waɗa ɗum no yeeso. E ngal. No accen hay ngal, ngal juuti, ngal duwa juutde, duwa lekke ɗe mbaɗi, ɗe juuti ka leera ni, en ɗum ɓe. Jooni faala, waɗo en question réponse e yontere arooɓe. Waɗa en darsu goɗɗo goo, question réponse. E ɗo lande ɗuɗɗe no haɗo min détail ji mawnaade ala. Inchallah. E jooni mbaɗe ɗum noon. Makasi jooni ɗo, waɗe en sani. Si tawi Kono nan jooni nde faalɗa, min waɗi yeeso hara, hara min ko question réponse. Parce que ɗo waɗi samedi, e ɗe ɗo.